Bertua ngawdere marwa garwa derɗiraɓe ɗum assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraɓe ɗum derdi ko moɗo Adamu Haruna Hawtade be Awal Musa. derɗiraɓe ɗuɗɓe nder moɗo jamto ko nde min ɗon giya on ɗon jaddu ala ba Fusam Bangante en noy Grand Nord bo Bertua ka sende on ngara, marwa sende on ngara, ngawdere sende on wara, garwa bo sende on wara. Derɗiraɓe Awal Musa no wiyata ɓe wato derɗiraɓe min kaɓɓi wato min gaɗay tourné comme wato mbiya min ɗo dow lawol déjà wato min ummi tan min jilloto onon lattiɓe nder Grand Nord derɗiraɓe diga ST ha yahugo extrême nord derɗiraɓe. En fait derɗiraɓe ɗum ɓeɗo jamto min mbi non bo min tammi warugo inchallah min tammi warugo gal tonno en tammi yidugo. En fait min keɓawi wakkati man ɗo yiɓude de songurlaji e kuuɗeji so min keɓawi min ngari mais to Allah mum yerdi min tammi yumago dam bientôt min tammi tokkirgo ST Bertua. To min ngari Bertua ni fotai banta min ngari Garwa Mbullay Betare Oya Gandima Tongo moy to min ngari Bertua ni fotai banta min girlake deidei gureji tariɗi Bertua fu no foti. Nonnon to min ngari Ngawdere fotan banta to min girlake daga Mai Gangati Bati Ngawdal e ko lutti ɓe majum Tingere moy min fotai min mbiya min jehi nokkuje mai pat maje mais to min ngari Ngawdere fotan banta min jehi ha ɗum lutti man fu derɗiraɓe. E nonnon to min ngari deidei Garwa fotan be banta to min girli deidei gureji man ɗi pat maji. E nonnon to min ngari Marwa Diyamare fotan banta to min jahi deidei Kusiri Mora moy deidei Ɓoggo e ko nandi be majum fotan banta to min girli ɗum pat majum derɗiraɓe inchallah dan bientôt min tammi jummago e min tammi yottago nokkuyeji man ɗi pat maji e deidei derɗiraɓeji wonɓe ton deidei ɓe min matortirayno ɓe min meeɗa yidugo wonɓe diga e abonné en chaîne amin hala marketing Jeygol Pulaku TV wonɓe nder groupe ji amin Jeygol Pulaku e hala marketing e luttuɗum deidei gal matotirten inchallah to min ngari en poti matotiren en poti giiden derɗiraɓe musamman woɓe feere ɗon mari haje min giida gite be gite heɓa ɓe ɓedda famugo deidei ko larani hala investissement en ligne ma bo dow ko larani trading crypto money. Awal Musa ko awata wigo ɓe haragari to derɗiraɓe wato na ɓe ɗuɗugo volde min giɗa vidéo man gol juuta banni ko min andi min foti min yecca moni derɗiraɓe min ɗon ngara wato kala mo yiɗi yiɗugo be amin pat ɗo tasko kala min jotti pat min geccamo derɗiraɓe min ɗon babal kaja min ɗon nokkure kaja mo yiɗi yiɗugo be amin pat o waran min giida derɗiraɓe on gettama minon fu min ɗo seyi deidei yidugo ɓe derɗiraɓe ɓe min meeɗa yidugo duuɓi e ɗo matotira en ligne tan en ɗon gewtida en ɗon gadda transaction ji feere feere min meeɗa yidugo ɗuɗɓe nder moɗon geli min giida min ɓuri on yelago deidei giiden man ɗo to Allah mo yerdi ɓen ɓe Allah hoddiri min giidan fu to Allah waɗi gueɗal en tammi yidugo nder wakkatiji kucitiɗɗi. ɗum derɗi ko moɗon Adamu Haruna Hawtade be Awal Musa salmintaw.